Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga. Je yura anje lido. Tora yimɓe jo a utilisé mumen la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen haalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen haalis sa gañi men haalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande miɗo wali ladde nde miɗo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria kafundu kanye Maria fillito diu Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawa rukude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go la chadele mum gardudi mum gurni maka fotani wima dole fimata waitati gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria ande miɗo wali ladde nde miɗo heɓani poftinoɗo Maria fillito diu Maria Orba. Nan hanji mi dana. Ha odo iran jura ha telefon ngaji kokko. Ergay wal simize set. Ay telefon kam jugina haldere. Kadi nade kadi honno jottoda ha odo iran ha telefon. Amana yero ana jawra iruji. Artiri hakkille hoorema an kay yoni kay o hiiri ladde o arti adduki kono gonɗo nder suudu mum haala téléphone mum kay accu mo haala tun ha janggo accu oɗo o natti wonde cukalel gorko moɗo kellifaɗo cheytane en ɓadi woda ko mbaɗɗa ɗum ɗo joni woda ko wiye waɗi ni babu taw ko an saabi an artiri hakkille hoorema usta gulali jamma foof gulali tan hay goto anda ɗum yoɗani woni gueɗe an foti salade ɗum annen Ala nginjilmi ça soit la première fois et la dernière fois que mbeɗa haalde ɓiyaman naate wonji ko mako dimami heɗum harama ça soit la première fois et la dernière fois que mbeɗa haalde ɓiyaman naate wonji a wari yimɓe an anani a wari yimɓe an ko woni ko ɗum woni harama gorko moɗo kilifa accu mo wuuro gurdam makko an gulali ɗam ɗo gurdam ɓinguel wona haaju ma toppito gurdam ma gacca gurdam makko jogui hen droit ɗam ɗo gurdam ɓinguel joɗaɗa ha 2 heures du matin jabbula ñalam an woni yimɓe alatti ɗumen an ɗum ko woni an regule hakkille ma o leegal fof nattiɗa anade sababude ma yimɓe ganda koɗi koye hay goto anda ko wurata min maayi garduɗi mum gurnima ka fota
Wima dole fina, wima tawa waitat. Gili pidima, toke gili kadi kirodana de. Maria, filito diu Maria. Naji janti najani, naji mai. Min tolniɗo o yiide tana men fijje tana men min tolniɗo wurde e belemmo mi ronki belemmo pular no ne wiya mbewa diwata ɓiim sora wona baɗo mbewa de baade diwi ɓiim sori Amadou Naam. arga e mboɗo sohluma Seli. awale jam Mbaɗa tampere. mawɗum Machallah. jam tan Alhamdulillah. alhamdulillah Machallah. Gorda. mboɗo seli Alana jam. ko mawɗum ko yettere Allah Machallah. Seli ha. mawɗum Tani. Amadou so koyngal leelani woto hunu ko leela ko jam kadi noddirmami Yalla boone jam. horam de firduno koye giƴa men kamɓe fof ɓe morima Amadam jinmi ko morami ma Allah cancani C'est-à-dire moram walla cancami ala problème ar morma. aɗa andi gajade fuɗɗotortoɗo feram buni yo fuɗɗor feram buni daro mi fammin ma sa famani ko kalanmi ko an ko kalon ɗen ko to jareɗɗa hen Bon, joni inchallah parce que ende mi haaldini sino gol pentrier pour gallo kon andani jewat tan jewat mino nga yaw dum a liwil tan ɓurata yodde min mi najat walla min mi mayat walla min mi hangeti famani nene mi jiɗɗa haalde kadi joni mbattoɗa ko firtude koye wona firti koyɗi en kaldi haala pentir noddi sehlam o wino ko mo ƴewɗo te min nen kadi mi suwa hebde kayso pour mi yam sode matériel o wino ko so pari tan noddi mo waɗa o fewnu mo ala probléme Amadou ƴewto gonka ma Amadou mi natti heftindema Amadou mi fayitima hay somi lelino koyɗumi a arano pirta koyɗulam hande Amadou min yumma mi huccitay ma mbiɗa haalanma goƴam mbiɗa haalanma haajam min aɗa fusa yakaram Amadou ko kalannomami ñanden geɗi ko ɗiɗi aɗa nawlira ko mbinomami ko kumana kumba walla ceernami o kiitaɗo gaɓaɗo gaftoro barɗo yumo waɗi bammu mo jibinta fiilaki hayso yeehi kabina ko toon oppat ko wanno toon ko Ousmane am no ngorɗa ça va wallahi aɗa silladde machallah alhamdulillah yimɓe galle mon oɗum alhamdulillah alhamdulillah machallah yo jam ɓooy wallahi ça va eyo sehilma mbayrodiri no wonani feewi eyi Ousmane sa yimi noddima ɗo hannde min komi jinnaɗo ma no waɗi ayno jibnir Mamadou ni ko noon jibnirmami ko jiɗanmi Mamadou ko ɗum woni ko jiɗanmami no waɗi jinmi ko yon mbano moƴƴi nde tawno kala ene goota e mon ñiŋa ma ñiŋorde yetton min no waɗi eyi kono Ousmane min joni mbeɗa fayta sehilma o ha no feewi Mamadou won jaɓɓal ngal o yeɓɓe so waylani sawru mbaggu makko ɗo fayɗo miski tan o la ndiyam joni ko majjirɗe amen tan abana few haydar min gandana Mamadou te Ousmane mi haale suunde mi haale weñde kono Mamadou o suuɗani kuɗel o moggani liggel haldude makko way tan ko huccidde oɗon jagna e waajur beele ɗum ma nafa Mamadou nafatamo min noon joni mboɗo naji min e bam makko min joɗɗini mi haali mi tuuti e hoore mi haali jamma mi haali ñalaw ala no gandirɗamo ni tan so jooɗima yesam kay cikka maka yette kono so yeehi caggal waɗa tan ko fewani kala ko mbimi o wi ko nen ala caɗele on waɗa kono so kesi o yalti kono Ousmane ɗum nafta Mamadou noddirmami hannde ka ɓi yumma ko guila hanki taw hannde arani
ko non pijji gila e cukagu ha mangu naati moƴƴe cukagu noon ko mangu ronata kono Mamadou joni mbeɗa fayti ɗum ha no feewi mi anda noon sa tini ko woni dow mum ko walla a tinani mboɗo andi kam an ɓuri kam ɓadade wallahi no mbiruɗani ran mère Mamadou min jawridi hen ko wona goo wona ɗiɗi wona tati o explique ni kam situation ngaji fof ko yewrude mon ko particulièrement e viyo e tout donc min kaldi hen kadi mi haalnimo ko ponnomi haalandemo hen tout et tout mi andinimo kadi wonde o wawi heɓde ko ɓuuri mon par ce que neɗɗo wawi heɓde ko ɓuuri jinnaɓe ma kadi ko mawnuɗa ko fof a wawa mawnude yeeso jinnaɓe ma Allah haalnima gon giɗɗam mais ko juste tan mi waɗi côté goto mon pamanima mi wawi kadi aussi taw ko oɗon côté woni probléme o ko addani mon fayrude mais tout ɗiɗo dumunnaji fof ko on suho debbo mo yiɗodiri kadi so tawi ran ko min haalantuma omo yiɗi on no feewi sa yiran hoore nde uddi walla on donki famdem ɗum mbaɗande ne jeeya hen walla taw ɗum ni woni sababu o ni mbaɗande o wasata haalandemo ɗum ko faare oɗon suho debbo e tout donc min aussi kadi kam mbinoɗo kadi mboro ara ɗo en jawriden essayer à convaincre de le vieux et tout wi que an kam ko an min ɓuri suusde an min ɓuri wowdirde vieux kañum Allah waɗi ɗum ko compliqué donc wala ko tan ko kadi oɗon gandi min jonti kadi particulièrement lui parce que on responsabilité mo waɗe hoore mum o responsabilité aussi kadi yadar koye wonde sérieux et tout kadi cikkum kadi wonde sérieux diwara kadi e wadde dewgal et tout donc onon kadi aussi essayé ɗon walliddemo hen et tout mais kam mbaɗandi kam à la base ko ɗum noon tan woni probléme makko mais kam so tawi kam min haalantuma ala suuɗi ala haydara on yiɗi on no feewi kañum ko ɗum noon tan mi ala goɗɗum mais kam côté kam liggey kam machallah nene kalɗa ko min ɗum no min ɗum no yetti kadi jour mo kalɗa ɗum ne jaltini ɗum haqqillam aɗa andi Coumba min o min mbawa resndirde ga ko jinne walla kono han ma resndirde wona jinne ko sukuñi de 1 Coumba ko miñam a faami onon jiiɗi yummo e baaba nene wona jiiɗi wima baaba to gonɗo mawdade miniraɗo a faami kede ɗimmel ngel maka jofde maka jof kay kede ɗimmel ngel ay mayram to min dewɗi ɗo mine makko a faami min miijaki ala e gay e haqqillam ga pour waɗandemo deuxiéme femme yen seerdemo yen musnude ɓernde makko ɗum mi yiɗa ɗum ni an ko an kaldami ɗo ko an Amadou walla ka gostaɗo Allah bonnima mor bonnuɗo muynam bonnuɗo mbombo kecam helani mere nene orma mayram de mi resna ɗum deuxiéme femme mi maayi ɓuran kam ɗum mi nanani mbiwa mi resna ɗum deuxiéme femme walla mi seera mo mi maayi ɓuran kam ɗum heeɓi ɗon mari ko wonko hokkuma ka meeɗa dañde e aduna aɗa ko yimɓe andindema ay ɗo ha jurkay dabba maayidema an min ɓurani kam hande gurdam ma a hoyni kam e fasɓam min mi natti wonde neɗɗo to ponnomi wonde ceemedagal e ceemedagal ɗo mboɗo fijja e tana men mboɗo jogui belem a haɗi kam ɗum morma hay maydema ɓuuri gurdam ma wona ko ñamminde wona on ko waɗi kam mais après mbima teddugal gasdaki rondede minen maɗen to min dewi ɗo hande mbima on gandanɗa hama mi wawa waddemo ɗum ka ɓernde rokkatama ɗum ɗum jiɗi mi paama te wiide débat s'il te plaît acca ɗum min mi jiɗimi siɗen jooɗe jewtene goɗɗum gurdam ɗam ne heddi a faami ko fati Maymuna non ɗo resaka hankadi haalaka gasi ɗum ɗon jogui woto ɓeydinam mette pulaar wima lewbi mi haltani oppam mboɗo moole caggal al to jiɗɗa fof paya to jiɗɗa fof kucca ma maayidam tan ma kumana ƴew ko ɓuranma inchallah walla ceerama kiita min wawɗoɓe dugdemani ha janaɗo kede sellanoɗe ñallade jam ka joofi noon ay jofde laana ka teeri kono noon ka teeri wona liɗɗi ka addi ko baroɗe taktake ka addi ko noodi ka addi ko girji ma laaɓ ko laaɓata ala Ousmane ay ko kalɗa ko hunde wonde o meeɗi wiidemi won mbo yiɗi omo yiɗi
te ñande bam makko wiitamo yo ar resto to min jaano Allah e bam makko e weltade geɗe makko wi naw tambo resto sonnaw to hirande weltinam wi bo kala mbo yiɗi yo addu minen kay min jotirino ko an may ar haw ardi tan e gandanɗa hoore ma gel ɗo cukalel dewel kay ɓuri parlo ma ɓawɗo kono noon yiide mo wonde suku debbo o e wiide mo wombo jiimi mbeɗa yiɗi ɗum ɗon tan yonani ɓayde kay mbiɗa jomum yiɗi ko wadde dewgal res mataw kay haala amen fotini diwde ɗon kono ni yahani sa yeehi hay yii bam makko watti haalde min mboɗo jabro ɗum non fotani jabrade ɗum sababu ni makko sabu ñanere mum kam huɓɓi bam makko tawi mbo hande suudu makko no fuggam a wari yimɓe ɗanade omo haala omo wulla omo jala neɗɗo kala no mbawɗa wayde jab jibinede was jibinede moƴƴani e suku te kala ɗo sukuru yehi ronki jibinede koye ɗum woni sa jaɓi jibinede jaɗa fof dañe jinnaɗe bam makko ñanden wulle makko min jaltum gullume bam makko fotani wonde Mamadou ina saabo min mbeɗa wadda e bam jottumi lootumi cirmi cammumi ina moƴƴa makko moƴƴani makko te jinnaɓe ko yiro ɓiɗɗo yo Allah junnu gurdam kono sukaɓe jangga e jaam son naati ko ɗani on dañi ɓesguji matal yiɗi wiide ɓiye haɗɗo wimami haɗani ɗo kono noon kala no wawi sifrade jokkowaji ma min kam joni ko nattuɗo nanandimi so tawi ko ɗum o sohli yo aro joro emo haalnami ndeni min wonmo jiimi walla oɗo mo gadda noon to ñande hen mbeɗa yiɗi ɗum komi jiɗɗo wadde ɗum cuddiɗam min mi anda ko ɗum o wone dow mum kono ko pilep tan diwi nangue sori ɗo wiɗo reftiɗo arti sa wimi feere teɓ o wima feere teɓ ɗum tan yonani haala wallahi ko noon tan Allah waɗi ko neɗɗo goto kewɗo suuɗi mais inchallahu rabbi mami haalde mo ko ɗum kadi mami jewriden kadi mboɗo ɗamini kadi mo nananam inchallah ɗum de nafatam kam de toutes les façons kam ko an ko essayer an convaincre de wiyo usaymo ko pression ngaji e tout parce que pression ngaji mo wiyo waɗata makko ɗi nana impact même ligguey e tout par ce que o arata komo seki o arata komo seki kadi ɗum ɗon moƴƴani e ligguey e tout aɗa andi ligguey o ne heewi ɗum ɗon feewi ne heewi pression boni yani tan pression mo min jogui hen o donc kono sukaɓe inchallah kalda e wiyo tan wiye kay mi wawa haalde de mum tan ni tan ni min kay komi kalɗo kalmi hande tumi dañde ko kalmi joni kay kaldiranmi e wiye mataw ko ardi wiidi kanko yo ara yamo haalami ko woni dow mum ko so tawi o awtidde bamma ko haalan ɗum so haalni kam min mami yetto e wiye mi haalan ɗum Mamadou woni dow mum ko naggam e naggam walla wonmo yiɗi ko wadde ɗum cuddiɗo mum kono ni tan ni holko kalami min wiye komi kalɗo jamma e ñalawma joni kelle arata ha ɓaɗa rutto kañum ko gulɗo hoore ƴeewo gulani hoorde haala tan gonga sukaɓe onon on jiɗa kaalowo gonga ɗum tan jiɗɗon jiɗɗo tan huppidede koye mon oɗon naata ɗon jalta gauche droit ɗum noon nafani mon ɓinguel nafani mon so bamma ko waɗi no waɗi ni est ce que mawtaw ɗo ko tawi ɗo ko ɗum ɗo joni ko liggana ɗum guilo arani wadde kankane yo eto liggade jangga e jaam so ɓiyi ko ari ron place makko ɗum noon ɓinguelam ko ɗum tan woni ko noddirnoma inchallah yo Allah ɓeydi suturu amin amin jokke waaju inchallah ndenta ɗon no feewi kono sukaɓe ko telɓin won no weeɓi ko min jiyata ko onon jiita ɗum mbiɗa mawɗo daro yi suko ngabba dow huɓere yiɗa tan kadi ɓiɗɗo malaɗo serta mum feewa jinnaɗo mum Allah waɗan men jam amin amin ɗum noon mboɗo mbiya aɗa mbiya inchallah rabbi ha gongol tan inchallah jarama inchallah rabbi so jiyari mi salmini mawnan inchallah inchallah rabbi mawnan jiɗɗo eyi ok jarama an jaaha ha jonta le res aɗa haalde e dewgal ma yumma tinani min ara tan mbiya ka o mujiɗo aɗa yiɗiremo ɗum tan yoni ɗum yoni kaldigal gilli piɗima to ko gilli kadi giroɗanade Maria fiɗɗi to jeeru Maria ka fondu kanŋe Gonɗa bi woni gonɗa boy anta gonɗa waɗi sen wonno seli gonɗa numéro mo seli kam fof celi a waddi noddade noddade boy an tan noddam joni mbe notation tan a warat kam boy mi amon sekuram amon sehilam amon giƴam ɗum fo aɗa andi ɗum min ko andi wadde gasi so hunde a wini an ko an noddemi mais somo nottima mon ka urgence walla o jawno jottoɗa kam boy a famet
taskiji ɗi tan bon wona jam boy min mero natti famɗo nenam jibinɗemi min natti famɗo ɗum kan kadi mayram so dawi o duko so jippima o duko so hiiri addo duko battari leydi duko nenam joni mi faam min horam joni gorko min somi yalti gallo o uddata dama gallo caggal ɗum ko goo gueɗel ɗimmel ngel ñanden ay ɗo gonno en kirso ɗo no kirsoɗen ha parde nde ɗo ummu moy ɗum aɗa yii ha ummu sondi a faami goɗɗum ummu noddi kam ɗo min pottimi rendez-vous amen ala fof ko haalan kam e ko conseil lam aɗa andi enen fulɓe en mbiya mawɗo so mawni ko sukaɓe paamata mawɗo so mawni ko mbarodi wonta heddorte tan ko haala ko jari haalde haalat ko jarani haalde haalat min kam mbiyanma tan ya rento jinnaɗo ko haayi an ka ɓocconde safo sa yani mum a gañot so yanima a gañot nene ko muñanteɗo tan hande ko mawgu tan naaji eyyi ko mbiɗa affaire ummu ko ɗum ɗon no woodi min ummu noddi kam haalni kam haala wawa noddimam kadi ummu noddi kam min haalni kam haala wawa noon par ce que ko kalantum amadou o ɗum tan mi haalandema an sabu ko an e amadou ndendi lawol eyyi min jewti e ko way noon kono min kam sehlam mbiyatmami tan ko yamuy nene no way wade foof mamin jewtide hen kadi somin jewti hen so Allah jaaɓi mawɓe faam no feewi kadi ko wawi wonde e dow mum fof kadi humpatama anni so Allah jaaɓi boy eyyi min kam mbiyatma tan ya tinno muña boy affaire mon ɓurton doole ay ko bettima fof ɓurma doole te min nenam mbeɗa anduno nenam no feewi kañum jibini amen kañum nihi amen mais jikkoye mo jogui ɗe balɗe min meeɗa yiidu ɗum nenam alay saago affaire waye hen ni wadde ko ɗon poɗɗa famde ko mawgunaji ko ɗon poɗɗa famde ko mawgunaji ɗon tan hokkimama leçon ya andu ɗum ɗo kam ko mawgu tan wawi wadde noon neɗɗo boy no pamre ɗum bawmo hecci laaɓi temedere ten machallah ha afanu maayo ko normal hoolum heelani haydara mero haydara heɓani ɗum mema mi faman ɗum haydara heɓani omo selli o wi kara neng mais mi fama kon probléme o e maire o no selli hoto wi gaɗa yawa hakkille maire o walla ɗum ɗo maire o no selli haydara ko mawgu tan min mami so ummimi ɗo joni inchallahu rabbi mami yindire makko mi yewtide makko ɗum ɗon boy waɗɗum probléme waɗɗum min mayɗum jurmum joni ko debbo a faami innaɓe mum guurani ɗum an wona majjor ma andi kala situation gonɗo o kanko géré ɗum donc essaye walludemi hen ha coɗo ɓiɗɗo debbo concentre o le temps ko min mɓe dañi ligguey mbeɗa essaye gérde famille o ɗum omon annemi min mbiɗa ɗo jogui probléme ligguey so wimi yentini hen ñam fo haala hen fo haala neɗɗo aɗa wawi wurde gurdam maɗa woni e galle ñam fo haala ɗum wayata min kam mbiyatmami tan ya muñ no feewi ka gorko tinno no feewi won certains gueɗe on ho nanno ɗum e hoore ma ni ha kene addana on certains probléme uji ɗum fof wano min kam ummo joni mi yindira nene so Allah boy min kam goto ɗum selaki ɗum min jiɗi ya faam ha donno min mi tampi affaire o ɓiɗɗo debbo kadi tampi ɗum essaye gérde ɗum essaye réglandemi ɗum ɗum ala caɗele acci ɗum junggam makko ɗum so Allah jaaɓi inchallahu rabbi aɗa tan ko min inchallah caɗele ɗe ɓernade ɗum wona heyda même ɓurum mom ƴeew yimɓe ok min c'est bouche diga neno ayo aɗa selli ayo Moustapha alhamdulillah aɗa selli kam Afin. wallahi Allah duma ɗo suɗumani Mabuda boy aɗa selli ça paraît bien signe ɗum bon Leyla aɗa yarba aɗa yaafo aɗa accinami hakke min to gonmi ɗo mi anda ko koyɗam ɗe dari mi anda ko horam nde dari so yi ñande hen aɗa haalda e Mamadou mi naati hen a yiyam yeeso nga meeɗa yiideyam gila e cukago ha hande a nani yam kadi kongiɗi a meeɗa nande yam kono a famat tan cheytane ina heewi doole kono wona e sagam min kaala dande ma mi fawa hen konngol moƴƴol sakantuma bongol mboɗo hirsi ha gandanɗa hoore ma gaccam ɗe jogiiɗo puɗɗi kono ngalaɗe kaaɗi te gila nden ha joni addogat kam tan kono femme ko wonduɓe tan mbaddata wona sagam mataw won kam huɓɓi tan mbanmi ko mbanmi ko kono yarlumi jaafoɗa kam e kala no wawno sifirade mboɗo yiɗi kadi yaaji jiɗɗum to mbitoɗa ñande wonde wonta wattu inchallah bon d' abord puɗɗirton tan ko d' abord mi yarli mi yaafima wonno ɓe mbima subhana min la yahta derere yimɓe neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo jumraɗo on wodani kadi ko ɓuuri welde nder aduna ko gandanɗa hoore ma ko neɗɗo juum rutto jaɓo juum rutto a yafkino mi weltima hen no fewi sa yi ɗeɗo balɗe fof mbeɗa dogma tan
par ce que mi yiɗa mbaddino par ce que réaction ma ñaneno ko haawi par ce que a meeɗa ɗum wadde e kadi min ni mi waɗaranon ɗum pour anje Mamadou walla wadde mi pression ngaji Mamadou c'est très loin de ça il faut que paama an no mbaɗa ni horsinde Mamadou ko noon mbay min mo Mamadou ko babam innirmi ɗum wallahi mboɗo andi donc sa yi mbeɗa wulle makka min mbeɗa yiɗo wayno moƴƴi mboɗo andi wallahi donc wona haydara kadi sa yi ñan hen a haali mi haali tan wonno ko aduna ko noon so tawi yimɓe gondi tan il faut tout le temps won jaɓɓo funtede so tawi neɗɗo o waɗi hunde ko meeɗano wadde tan a essayat famdemo e kartade nde noon fawaki e añje fawaki e ɗum ɗo wona haydara fawi tan ko gandanɗa hoore ma ko pulaar wiyatma ko dogde haydara ke jamiragal jeeya par ce que en sehilaɓe ɗum ɗo meeɗano wonde entre men donc sa waɗi ni mi fama tan berende an e hoore ma woni yiyanne mi jiɗɗa kadi nden yiyanne jiɗmi andindemo wona nden min mi yiɗi Mamadou tan wayno feewi mboɗo andi wallahi mbiɗa yiɗi Mamadou wayno feewi min hande somi jooɗi mbeɗa laawe e Mamadou an aɗa foti par ce que an wonto lewɗiɗen aɗa andi aɗa andi wonko Mamadou chance mi dañi min mi dañani ɗum woodi donc ɗum tan wona haydara goɗɗum kono yarlade yaafade wallahi mi yarlima mi yaafimama guila oɗon jour a jarama ko ɗum tan jinmi mboɗo yinno jewtide sabu a majjani min mboɗo wuuri gurdam yewede mboɗo wuuri gurdam caɗele mboɗo wuuri gurdam nette a majjani o galle no yajiri ni juutedi makko e jaajiri makko cukalel fijani ɗo wona sago kadi ɓuri musdemi hen fof ko gila Amadou jibinmi ɗum meeɗa haalde fawti hen konngol mi meeɗa haalde Amadou jaabigal hande aɗa andi woni hakkude mi Amadou conte sababude oɗo debbo mo jibinani e galle min noon hande wonko woni reedam hen ko wona yimɓe laccira mi nani haala ma mi nani haaluji mbaɗi ñeñen ko adi hande kadi ɗum ene jeeno e ko ɓeydi e koyɗam ɗe mbimi wadde mi joddo e ma jewtiden hen nen min kam nde nanmi a haali kaɗo haala mi gomama mi jaɓano ɗum mi ronkuno jabde ɗum nen ya andu aɗana e jumne no feewi nen noon gati ɓesgu walla ɓiɗɗo debbo kala ene yiɗi ɗum walla gorko kala ene yiɗi ɗum moni kala ene yiɗi ɗum e galle mum so wonino ko konko sabibinanno jibinmo nene galle o heewanno so wonino ko neɗɗo rokkanno hoore mum gueɗel feewi fof ma rokku hoorema gueɗe temedere nene ɓesgu wona konko rokkata ɗum hoore makko Amadou kadi wawa addoyde ɓiɗɗo konko o wawa addude ɓiɗɗo ko Allah tan fodata hakkude mabɓe ɓiɗɗo kono nene min mi jaɓano ko an haali kaɗo haala nene rutto e joomma andu kala ko Allah fodani ɗum wonani ko Allah tan wawi fodde hunde o sababina ɗum ɗum wona kala ko Allah sababinani wonata aɗa wawi yaade doga e seere mi jara leɗɗe ala fof ka waɗata kono est ce que ma addana jibinde ala wawa addandemo jibinde nen min kam dernier mam konngol tan ngol mbiyanma ya andu wonko hakkille mofti gite jiyani ɗum kono nen oɗo meeram poɗɗen ko tinnade e makko no feewi poɗɗen ko jaggudemo no feewi kadi mbaɗ andi ɗo jagguma ɗo mbaɗ andi kadi ɗo fawmaɗo omo fawma fawgol jinnaɗo omo jagguma jaggal jinnaɗo nene moftu meyram jaggama jaggal ɓiye debbo mo jagguɗa ɗum walla ɗo pawɗa Amadou ɗo fawama ɗon nene meyram foti wonde ko heeñere ma hoto dardumo yitere istiraɗo sa dardimo yitere istiraɗo hakkude mon bonna dardumo yitere ɓiye mo jibinɗa ko ɗum woni ko fewnata hakkude moɗon nene kadi Amadou caɗele ɗe wurata e gallo fof o haalini kam nene Amadou ko Amadou ma mo hanki tan Amadou meɗata wayliradema hay saaha goto saɗa waylirama tan ko gurdam ɗam gadduɗa ɗam walla haaluji ɗi jaltinta ɗi gandanɗa hoore ma ko jogorani fewnude galle nene hoto jaɓat nuggo wadde ɗum nenoon mi yiɗa noon ɓamtude sowtowolam e dow ma kadi mi yiɗa ko hayko mittuma hay ñalawma goto nenoon ɗum ko jinnomi haalande Allah jarama jarama aɗa andi guppo so andi tan tuta e juɗɗo Moustapha am hande gurmi ko gurdam cofel kalumba holko ɓuuri mettude ɗam ɗo gurdam min yomi wone galle mi ala taniraɗo mi ala hayto dardumi ɓiyam
min somi maayi hannde min holko jogormi yiide aduna est ce que sukaaɓe ɓe teeɗotoɗen ɓe est ce que aɗa anndi to ɓural e meeɗen mbate ɓe mbawa arde ɓe ngona simmotooɓe yarooɓe ɓe est ce que mbate ɓe ngona mandilooɓe ngona wujjooɓe est ce que ɓen no mbiɗi jibinde ɓen kay jooɗaade jibinaani ɓuri ɗumen nene ɗum waawi wonde e pele ɗum ɗo naata coma walla urgence o maaya heen e ndeer jibinirgol wadde ɓiɗɗo heñortaaki kala ko araani heñortaaki en nganndaa ko ari fof ande miijo wayi ladde nde mijo heɓaani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulaani hirdi koye beltino koɗo kangal soynara waynotaako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fiimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi kiɗo danade Maria